En tant que ma cousine et ma copine, e min mi sikkude ko entre cousine et cousine, moodi cousine ma, tu vois, ko cantindira. Mi yeɓe cantindira, ko mi holli, safar no weli mi. Ɓe cantindirta ko fota hina seeɗa. Du coup, tawi kanko o somodirino muude min mi annda. Tawi o somodiri e moodi am. Moodi am kadi, c'est une longue histoire hakkunde amin e makko, kono na fii makko addi mi ɗon, ko fii cousine am addi mi ɗon. Je ne peux pas dire tout sur réseaux sociaux. E du coup, ɓe wondi kanko e cousine am. Ɓay ɓe wondi. Woodi gore amen tigi kadi ko cousine am kadi, cousine ɓe am kadi. Woɓɓe ara ko gore ɓe am kadi. Ɓe nodda mi téléphone, ɓe na ba mi nana. Ɓe na Tima mi yiɗi moodi ma e cousine ma gaade e liye kaarijo tel. Mina vraiment mina seldeɓe. Mina min en tant que je pas preuve, yenal gite an ɗen. Mi wata hende réellement c'est ça. Min parce que cousine an e neno goto biro makko e babi an ko baba goto, goto ɓe noddi baba. Je pense pas qu'elle a courage de faire ça parce que si c'était moi, moi je ne peux pas faire ça. Jamais de la vie. Mi jeta hay sugu ɗin piiji. Pendant 6 mois, la wadde recherche. Fiya mi hendo preuve. Mi hendi preuve, kanko cousine am. Avant que mi hendade preuve taw, tawi so ari ko galle, mi explique ni mo yewto mo. En tout de marɗo wonɗo e foyer mum problème ko mari ko problème ko lannata détail. A wondi e gorko fijowo, tu vois, détail o lanta problème ɗi wonduɗa e mum ɗin. So ari mi explique ana mo, min a cousine an, ɗum ɗo ko ni e ni min e moodi am e wondiri ga. Vraiment no aani mi, parce que ka gorejo an, hila landi ma conseil. An e min ko en gore, mais an a yangi ko ɓuri mi min. Hiɗa andi vie ɓuri mi min. Joni, mi ƴettima conseil. À chaque fois, si mi wolni mo, mi conseil ko makko, après joni mi, elle me donne bon conseil. Toñatamo, elle me donne bon conseil. O conseil am mi. Mais so yidde gorko on kadi, o sifano gorko on fof, kala ko mi waddi. Si on ari ko suudu, o yennammi, e o piyammi, so yalti e 7 heures, o ari o 4 heures, des fois 5 heures, des fois 3 heures, ñande o arti law ko e 3 heures. Mais liyeji ko yatta ɗon, goreɓe am buy fréquenté liyeji ɗi. Ɓe kanko cousine am, ɓe o andi, e ɓe o andi, ɓe o andi ɓen so fotti e mum, o suuɗoto ɓe. Ɓe o anda ɓen noon, ɓen no andi gorko, kono andamo kanko, ɓe capture photo makko addanammi. Toujours ɓay ko baba ɓiɓɓe am, gorko ɓe wo keleyagal e dewgal na gotum. Keleyagal wonata sérieux ko, parce que ne mayo so, si o hiiri ko yaasi ko suudu o waala, so o ñalli ko yaasi ko suudu o waalata. Mi jogitori noon. Du coup, si mi holliti, min bureau am feƴƴini depuis 2003. Bureau am feƴƴini hari, ko mi toso ko. Ko donc, jungo baabi ngam mi jandi, ko ɓe mi andi nene, ko ɓe mi andi baba. La mari sina bureau me, du coup sina bureau ne ala mawɓe ɓe jaɓaali. Mi sini à Côte d'Ivoire, grandi à Côte d'Ivoire. Ko mawɓe mi andi. Si mi sifanike sina bureau an, ɓe explique anan mi, ɓe ina mi watta hila mum woni e yaade mum on. Toujours, ɓen ɓe conseil am, mais min toujours min mi faama, mi ala faamude. Mais kamɓe andi ko mi neɗɗo marɗo ɓernde, kono maranta goɗɗo heen. Ko yaawi yaawi si mi andi huunde mi varié, kono si mi varié on, on kadi ara lan min. Laati ɓe wolana lan. Cousine an, elle sortait avec mon mari à chaque jour, ñande goo. Ñande goo mi faala noddugol baabi an, tawi ɓe voyage. Tawi kanko moodi am o ɗaani, mi noddi ɓe ko crédit, ko téléphone an, crédit ji ɗi lanni. La andi mot de passe makko, mais kanko o anndaa la andi mot de passe makko. Mi yehi ko boutique an, mi heɓaali crédit. Ani ko on tan ɗon transfert heewa, transfert ko goudron, ko recharge woni ko boutique ji. Carte de recharge. Mi yehi mi heɓaali carte de recharge, mi ari, mi wujji téléphone makko, mi sotti, mi noddi mawɓe ɓen, baabi an. Mi yewdi e maɓɓe. Du coup, mi sifani entre annde baaba e ɓiɗɗo, mi sifani ɓe anndi an seeɗa, mawɓe watti mi feere, conseil mi. Ɓay woni yaa mi heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, yo mi muñño. Toujours mawɓe soulage, chaque fois to mi noddi ɓe, ɓe soulage am. Mais kanko cousin an, kala ko mi wolani mo wo, gorko on ara, woltanan mi. Kono en ta cousin an wolanin mi. O ina mi anndi huunde kadi ko waɗɗa ni e ni, ko ni faanɗa ka waɗugol. Mais kala ko mi miiji waɗugol, kanko cousin on watta mi conseil yaake makko. Hay mi waalde moodi an. Kanko cousin an so ari, mi expliquane mo. Mina ko ni, mina ƴetti mo goreeji an neene gooto an. En fait, fof kanko o détaillana gorko on. Gorko on ara piyan mi, sonka, yenna mi, raɗo lan, sokanan mi suudu. Tu vois? Du coup, mi ƴetti téléphone, mi wujji, mi noddi mawɓe, mi gayni. Parce que kami mi jombaaka makko haa hannde, mi meeɗa, parce que mi nana yimɓe ɓen no wi'a, avant que mi jombe, ɓe ina o siɗa faala wondugol e moodi ma, a furiyata téléphone makko. Sa furiyi téléphone makko, a yiya o mettata ma. Je l'ai jamais furiyi. Haa hannde mi meeɗa furigol téléphone makko. Mais ce jour-là, nden ñande, parce que haalaji ɗin ɗuuɗi trop e hoore makko, yimɓe noddoɓe lan ɓe wolna mi wonde e cousin, mo wondi cousin an. Tawi ko ma mi ɗaɓɓa preuve. Jooni, j'en ai marre d'entendre ça. Ouais. Ma mi ɗaɓɓa preuve. Après, j'ai pris son téléphone, j'ai fouillé, du coup, j'ai vu ses photos. E min mi waɗa l'école. Ko couture mi waɗi. Du coup, mi annda fii téléphone tellement. Mi annda fii téléphone, min tawi min tellement, mi annda fii téléphone. Ɓaya transferugol, je ne peux pas, parce que waɗa hakkille e mum. Mi naati, mi yi message ji ɗi, je me débrouille en français un peu, mi yi message ji ɗi, mi janngi ko mi waawi janngude ko, j'ai trouvé c'est bizarre. Après, j'ai vu ces photos, les photos de ma cousine, là où elle est nue, et là où elle est en slip, là où vraiment, là où elle est en soutien, ça et tout, photo, c'était bizarre, les photos que j'ai vues. Ɓay mi yi ɗum, e mi fesi. Mi nani vocal ji ɗin kadi, plupart ko ɓurno yewtugol ko vocal ɓe ɓuri yewtugol. Mi jenti vocal ji ɗin, mi ɗaanaaki, wallahi Halima mi ɗaanaaki nden ñande haa weeti. Gorko nani la lisi, o inni ko honɗum waɗi, min no ko hooro la muusude. O walte jokki laamu, tawi fuu sala la muusude. Tawi ko miijo ngo mo wondi e mum ngon, annde nden mo wondi e mum nden, woni mi heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, mi waawa faalaaka yowgol acca ɓen ɗon. Parce que mes enfants, j'aime mes enfants. A yiɗi pay koy ko kecco, ko boobo e noon tan ɗon. Tan ɗon ɓe njanɗaali. Lan anndi koye junngo yimɓe on tigi njanɗi. Jooni mi faalaaka ɓiɓɓe amen kadi, ti ku ƴetta place an on. Heureusement min ko baabi an ni mi, mais anta si baabi ƴettano soin an. Yimɓe goo ƴetteno soin an. Ouais. Mais ko ɗum ɗon mi faalaaka, ça arrive mes enfants. Je ne veux pas ça. Je ne souhaite pas. Mi wulli ne ñande jemma on peetu. Weeti mi noddi, du coup, dura mi expliquani ɓe. Mi wolani ɓe ko mi yii kon. En tout cas, mi defi mi waawaali ñaamude. Mi daari ɓe ɓiɓɓe am, mi fesi. Min sittay si mi heɓaano ɓee ɗoo. Ma sitta si Allah tagaano lan quoi. Tawi je n'ai pas le choix. O arti jemma, kanko gorko on. Ɓay nde ñande jemma on feƴƴi, o yehi golle, o arti. Parce que mi defayno ko suudu an, mi naɓana mo ko place makko. Ñaametee makko on. Hay so nelaali lan, parce que lan anndi mo yiɗi kiisu, haa nde meeɗa waɗugol Fuuta, ko sabu makko naɓi mi Fuuta, sabu makko kadi anndini mi Fuuta. Parce que min mawɓe am ɓen gooto mi tawaali Fuuta. Baabe an hay darɗa Fuuta. Sabu makko anndini mi Fuuta Jallo. Piiji ɗin fow, hila waawi defude kiisu. Kiisu fow la waawi defude. Mi defaneno mo ɗum, mi naɓa ko place, parce que lande no wela mo soode, mi defa, mi naɓa mo ko place makko. Du coup, ndaargol, toujours kanko, hara o waawe retirade piiji ɗo woni e mun ɗin. E yehi ɗon haa ñande goo mi tawi maa mi lanndoo mo. Min a, min vraiment mi yii ɗum ɗo ni ko téléphone mon. Hono ɗum ɗo woniri? O dari, o sonkanimmi, o yennimmi, o piyimmi. Tawi vraiment je ne peux pas supporter. Pendant 3 ans, mo e nder mum. Elle est avec ma cousine. Ça, je ne peux pas supporter. Mi noddi baabi ngam. Mi sifani baabi ngam comment ça a été passé. Baabi ngam ɓe mari diabète, ɓe mari tension, ɓe yani. Ɓe nawni moƴƴa non. Mi heɓi annde e hoore annde kadi. Waaw. Réseau makko on. Man no yimɓe ɓe yo tapotu. Alaa tapotude live on. A faami.